bandiraɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko yettude Allah hano feewi ko barkinade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ko weltaram mawde min almudel seeku jooɗade ɗoyete e galle ceerno meɗen alhaji Saïdou Nour Tall e caali ceerno meɗen ceerno Muntaga Tall e ɓuuɓri ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Madane Tall. hokkami konngol yomi yewtu e Cheikh Oumar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu. mbeɗi yewtana mon hande Cheikh Oumar, mbeɗi fuɗɗoro jimi jeeɗiɗi ɗi Allah longini ene Cheikh Oumar hande. mbiɗen Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu sa andamo kanko woni fatan jumi'at fihi al-makarimu radi'a wa nala al-ula min qabli an yatakallama wa qaduhu lit-ta'limi awwala amrihi fa'allamahum min qabli an yata'allama imamun ala ilmin min Allah rasikhin fama qala fi yawmin la'alla wa rubbama karimun afifun nafsi hurrun mu'ayyadun bihi kullu shay'in fil wujudi tatayyama وما فتنت دار الغرور فؤاده فقد عاش فيها كالمسيح ابن مريم وما ذاق طعم الخوف في الحرب قلبه وما ذاق طعم الخوف في الحرب قلبه وما عرفت عيناه إلا التقدم فلا سيف إلا سيفه حين ينتضى وسل عنه إن شئت الخميس العرمرم. سيدي تال أوي الحاج عمر الفوتي إسا عندا الحاج عمر الفوتي fatan hoko woni fatan e ɗemgal arabeɓe firti fatan e ɗemgal arabeɓe ko neɗɗo jontaɗo mo hono mun ala e yonta muɗum. jimowo arabe wino isal qawmu qalu man fatan khiltu annani unitu falam aksal walam ataballadi. jimowo wiino dani o wi Cheikh Oumar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu fatan ko jontaɗo jumi'at fihi al-makarimu mo Allah rendina muɗum dendengal teddele raadi an gila ende muyna wa nalal ula dañi towal min qabli an yatakallama gila wattani haalde wa qaduhu litta'limi ɓe naymoto jannginowo o fuɗɗi jangude koye jungo jinnaɗo makko awwala amrihi to arwande fiyaku makko fa allamahum o andini ɓe min qabli an yata'allama ko adinde wonatata e gandal. imamun ko jiyaɗo Allah ko gardiɗo mbeɗi ara imamun ko ceernajo ala ilmin e dow gandal min Allahi gandal immoringal e Allah rasikhin tabitngal fama qala fi yawmin o meeɗani namnede masala e ñalawma hay goto o wiɓe la Allah ene wawi tawede wa rubbama yama ala so namnama tan o jaɓorto ko gonga. karimun ko tedduɗo afifun nafsi curiɗo fittandu hurrun ko dimo muayyadun mo Allah walli bihi kullu shay'in fil wujudi tatayyama kala ko Allah tagno ene yiɗimo lisanu haali mun hayso yiɗamo lisanu magali muɗum. wama fatanat darul ghururi fuadahu aduna meɗa funtude Cheikh Oumar faqad aasha fiha o wuure aduna o kalmasih ibn maryama omo wayno sayyidina Isa ibn maryama wanoni kaabisaji ɗi Allah hokkuno ɗum fof hokkimo. wama zaqa ta'ama al-khawfi fil harbi qalbuhu ɓernde makko meeɗa medde kulole nder wolde. wama arafat aynahu gite ɗe meeɗa andude illa taqadduma sana jehen yeeso. fala sayfa silama kay woodani illa sayfuhu sana silama makko hina yuntada soka waftama. wasala anhu namno ga makko in shiita sa yeddi alhamisa al aramrama ko arabeɓe mbiyata kono joyɓitaɗo. ɗum ɗo woni yimre nde en cuktoto hen baytuji ɗiɗi to fuɗɗode ɗo carhinen baytuji ɗiɗi ɗi nde wonno ko ɗum ɗon jonde meɗen nde hattanta sana ɗum haalaka juutan ha diwta. o wi bismillahi fatan Cheikh Oumar ko sagata ko jontaɗo jumi'at fihi l makarimu mo Allah reddine muɗum teddele. hoko woni makarimu ko jam'u makrumatin teddengal. hoko woni makrumatu e karamatu ko gotum. hoko woni karamatu ko teddengal ngal Allah waɗanta jiyaɓe muɗum wiyeteɓe waliyeɓe Allah. ɗum ɗon wiyete karamatu. anduɓe ene jogii qa'ida
قائدة أوي كل ما جاز للنبي معجزة kala ko dagani annabi to bangal mu'jiza wiyam nani ɗum ɗo tindini ko Allah neli kam kala ko dagani annabi yo wat kala ko annabi wawi wadde e mu'jiza yankagal mun e yeso tahaddi jaza lil waliyi karamatan ene dagano waliyu yo wat ɗum ɗon to bangal karama sana tan hunde wotere kala ko annabi waɗi mu'jiza tan waliyu ne wawi wadde hono muɗum karama tan sana tan hunde wotere hol nden hunde wotere alqur'anul azim waliyeɓe ne mbawi ñamminde yimɓe ha keewa ñamri seeɗa no annabi waɗiri ni aɓe mbawi cafrude yimɓe no annabi waɗiri ni aɓe mbawi haaldude e leɗɗe e kaaƴe no annabi waɗiri ni aɓe mbawi wadde dendegal ko annabaɓe mbaɗi aɓe berle e jeygol wasa sumdeɓe aɓe ƴetta sawru wonta boddino annabi Musa ni aɓe ngumtina wumɓe no annabi Isa ni kala ko annabi waɗno waliyu ne wawi wadde sana tan gueɗel gotel qur'ana mo nelaɗo Allah addi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo waliyeɓe mbawa ɗum ɗon ɗum addani imamul Busayri nde o manti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o wi law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami o wi kawisaji ɗi Allah hokki annabi ɗi aɗi manki martaba annabi kawisaji ɗi Allah hokkimo ɗi ene manki martaba annabi kawisaji ɗi so tolnodirino e martaba annabi sa ƴettino ƴiyal maygal a wi Muhammadu tan Allah wurtinal ngal no Allah no annabi foti mawnude e Allah ɗo ete annabi anduɓe mbadde Busayri munaqasha ɓe mbi ala law nasabat qadruhu ayat law nasabat qadrahu ayatuhu ɓe mbi qur'ana naati hen qur'ana kay nasabat qadrahu anduɓe gandal jaftani Busayri caggal makko nde wonno haala ko caggal makko ɓe mbi ko ayatuhu adduniyawiyatu kawisaji makko gonɗi e aduna gaaɗi ɗin so potodiranno e martaba makko qur'ana o yalti nde wonno qur'ana o ko sifatu zatin ko sifa jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nden noon en gandi woni karama ko kala ko Allah waɗanno annabi to bangal mu'jiza ene dagi yalla waɗan hono muɗum waliyu to bangal karama sana gueɗel gotel mbiɗen woni qur'an al azim waliyu wawa addude hono qur'an al azim to bangge karama nde wonno ko ɗum ɗon woni mu'jiza nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo mawnude o hoko woni karamatu to bangal waliyeɓe karamatu to bangal waliyeɓe wona wurtinde mayɓe wona wumtinde wumɓe wona nannude faɗɓe wona imminde wofɗuɓe wona ɗum woni karama hoko woni karama innal karamata fi ittiba'i nabiyina man qala shay'an ghayra zalika yajhalu woni teddengal woni karama ko rewde annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saɗa yiro karama innal karamata fi ittiba'i nabiyina man qala shay'an ghayra zalika yajhalu rewde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum woni karama ko ɗum ɗon ɓuri karamaji fof forde woni haalaka firtani karama wodani de karama ene woodi nde wonno joom jawhara wi wa asbitan lil anbiya al karama wa man nafaha fambizan kalama wa asbitan tabitinan lil anbiya lil awliya waliyeɓe Allah tabitinan ɓe al karama ko wiyete karama wa man nafaha kala diwɗo karama fambizan kalama werlo haala muɗum joom jawhara wi dali joom misbahu wi lil awliya karamatun la tunkaru summa du'a'u naf'uhu mu'assiru lil awliya karamatun karama ne wodani waliyeɓe Allah la tunkaru karama o wawa yeddede e nder sharia ene woodi annabi haali summa du'a'u refti du'a'u annabaɓe e waliyaɓe e moƴƴuɓe naf'uhu nafoore muɗum mu'assirun ene battina joni holko yiɗi haalde e karamaji Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu to wi fatan jumi'at fihi al-makarimu radi'an o wi Allah rendini teddele ɗe fof e Cheikh Umar gila omo woni muynowo o yiɗi joofade ɗon ko habaru garɗo e tawaturu to fuutankoɓe
hokko woni tawaturu yimɓe fo nani yimɓe fo kaali nanama haalɓe ɗum ɓe limotako ɗum ɗon wiyete tawaturu hoko woni tawaturu e karama mo Allah waɗani Sheikh Umar al-Futi radiyallahu ta'ala anhu karama o fuɗɗi ko gila nde o fuɗɗoto nde o jibina ko alarba cakkitto e yaawa ko adi lewru korka nden nde o jibinama ko adi lewru korka ndu o fini o ñalli omo muyna o waali omo muyna ñalawma dewɗo hen o fini o ñalli omo muyna o waali omo muyna ñalawma deftuɗo hen o fini o ñalli omo muyna o waali omo muyna ha ñalawma battowo nayi o hawre korka nde wandogo heedi nde fajiri nani feera o woyi yummakko hokkimo endu o muyni o acciri noon endu ndu ñalawma o ha nañe muti o muynani o muyni nde fajiri feerata nde yimɓe dawri korka kanko ne o dawri korka gila subaka ha nañe muti o muynani yummiraɗo o ɓernde mum taƴi sikki ɓinguel muɗum sellani ndeyi ha nañe muti nde o woyani endu o hokka endu o muynini yehi ha feccere jamma o woyani endu o hokka muynu o muyni yehi ha fajiri ɓaɗi kadi o hokka endu o muyni kono so fajiri feeri tan muynugol ngol taƴima nañe muta fuutankoɓe mbi a ɗum ɗo de ene hawni ceerno Saydou jibinirama cukolel ngel angel hawni no yimɓe korirtani no mawɓe korirtani cukolel ngel ko noon horirta so nañe muti ngel woyana endu so jamma hecci hakkunde hejjere jamma yoni ngel woyana endu so fajiri ne feera ngel woyana endu so ngel woyani endu ɗiɗo laabi tati so fajiri feeri ngel muynata ma nange mutoya nde ngel fuɗɗo muynude gongol ɗum ɗo fuuta fo haali ɗum ɓe mbi ceerno Saydou jibnarama suka oɗo suka jugori wonde ko kawis Allah ko suka mawɗo ko suka joom alhaali ha no feewi no Allah watta lewru korka ari ene maaya luural waɗi e jiibol lewru korka ɓe mbi lewru yiyama julde lewru yiyama ɓe mbi lewru yiyaka fuutankoɓe luuri ɓe mbi lewru yiyama ɓe mbi lewru yiyaka mawɓe joom hakkillaji ɓe mbi lewru yiyama yiyaka eɗen jogii ceerno meɗen ɓi ceerno Saydou o wona so weeti korka o jaɓata muynude paɗen ha janggo subaka so weeti so muyni ganden ko julde so muynani ganden ko korka ɓe mbi wadde gadde jomiraɓe fetillaji daro damal galle so muyni piyanɗe ɗe kaaca fuuta fo taƴa so muynani wonani julde ɓe pini ha weeti fajiri feeri ɓe juuli ɓe gayni tan baru wayani endu piyanɗe kaaci fuuta fo taƴi sabi Cheikh Umar al-Futi radiyallahu ta'ala anhu o gila ɗoyete fuuta rewe Cheikh Umar gila ko tiggu gila omo yaare lewru woturu o jibina ko adi korka balɗe tati o hoori lewru korka ndu handu maayi ndendu maayi nde ɓe mbaɗi sikke lewru yiyama ma walla yiyaka ɓe mbi eɗen jogii ceerno meɗen paden ha weeta so fini baru yari Umar Saydou yari muyni kosam endu muɗum enen fof ganden hande ko julde so muynani ganden hande wona julde fini weeto o wayani enduɓe muyninimo ɓe pelli piyanɗe ɗe kaaci fuuta fo taƴi nde wonde Cheikh Umar al-Futi taƴi gila ɗoyete Cheikh Umar ardi fuuta ɗum woni ko wi fatan jumiat fihi lmakarimu radi'an teddele ɗe ndendi e makko gila omo muyna wanala al-ula o dañi towal nder fuuta min qabli an yatakallama gila o haalani Seydi Tall ay ɗum ɗo ko kalɗen ɗoyete joni ko winda e Cheikh Umar ene famɗi ɗo me yettan ceerno Muntaga Tall hano feewi Seydi Tall makko e nder taniraɓe Cheikh Umar fof kanko itti mette kanko windi jawahir wa durar duuɓi nogase joyi omo winda jawahir wa durar e yamirore Alaji Seydou Nour Tall e ɗaɓɓugol Sirif Mouhamadul Hafiz Tijani
hafizu tijani immi ko ha misra ari ha to alaji sayd nour wi amin goyti cheikh oumar tarikh mudum ko Allah hokki mo e lawol ngol ko tarikh o andaka ko onon gandi mo binde ko ganduɗon e makko woto majjude alaji sayd nour suuɓi e almuɓe muɗum fo mo hono mun ala mo hooli woni ceerno muntaga tal wimi halfinima binda duuɓi nogasi joyi omo winda e nder ko windi toon ko o haali ko kalɗen ɗo ete ko joni kono noon ko bihtisarin andunoɓe cheikh oumar fof ko yimɓe tato ɓuuri andudemo safalɓe dow aliyankoɓe rewnoɓe e makko ɓe murtaninaɓe taniraɓe mouhammadoul hafas ɓe winduɓe dir'u wal migfar ɓinduɓe jami'atu karamatil awliya ko ɓeɗo gandi cheikh oumar goto ene mabɓe ene wiya mouhammad ibni mouhammad sagir ibni mbuuja o manti cheikh oumar o wi liyahnika anna allaha awlaka fadlahu wa annaka shamsul majdi fi falaki ddahri wa annaka qad nilta almakarima yafi'an walam tubqi minha wazna wahidati zarri wa ummuka lamma anjabat bika lam tada salatan bi waqtin ma li fawriyati duhri wa fil mahdi jimol ngol ko wa fil mahdi shahra sawmi sumta naharahu walam tartadi sajyan ila sa'ati al-fidri wa fi sawmi wa fil mahdi ada yembotu yumma ada woni dereyel shahra sawmi lewru korka sumta naharahu a hori nyalawma o walam tartadi sadiyan amuynani endu ila sa'ati al-fidri hande korka tajande oɗo daw aliyanke haali ɗum ɗo ceerno muntaga tal haali ɗum e jawahir wa durar nde o gayni windude jawahir wa durar nde o yi woto cikkemi haaldi foode duuɓi nogasi joyi ko kalmi hen ko so feccama pecce temedere mi addani hen gotel ko ɓeɗo gandi cheikh oumar daw aliyankoɓe rewnoɓe makko ɓe ko ɓen ɗon gandi cheikh oumar oɗo woni karama makko gadano mo joofi e jimol gadanol to o wi fatan jumi'at fihi lmakarimu radi'an wa nala alula min qabli an yatakallama hol karama ɗiɗaɓo mo haali ɗon ko omo woni tiggu waqaduhu littalimi nden nde o dañi duuɓi nayyi jinnaɗo gorko o nannimo jangde woni ceerno saydou waqaduhu littalimi awwala amrihi ɓe ɗowimo ɓe nannimo e jangde to fuɗɗode fiyaku makko ɗo kono noon ñande hen fa allamahum o andiniɓe min qabli an yataallama ko adinde o natata e gandal mawɓe meɗen sone nannanno suka e jangde wonto heddi ha joni wonto heddaki cukalel adoto tindinede foof ko allama adama lasma kullaha ene heddi to mon ɗoma walla heddaki ɗum ɗo mawɓe meɗen puɗɗortono janginde cukalel ñalawma gadano wiyantake bi wiyantake ba siñiƴe wiyete ko allama adama lasma kullaha allama adama lasma kullaha jinnaɗo o fini wiyetene anni nannude mo jangde wimo allama o wi allama o wimo adama o wi adama o wi lasma o wi lasma o wi kullaha o wi kullaha o wi allama cheikh oumar wimo ko woni allama o wi allama lawol ɗiɗaɓol cheikh oumar wimo hoko woni allama jinnaɗo o imi hoko woni allama o wimo al ilmu qismani gande ko ɗiɗi ilmu aqlin wa ilmu naqlin gandal ene woodi ene wiye ilmul aqli gandal ene woodi ene wiye ilmul naqli gandal ene woodi ene wiye ilmul aqli ko jomiraɗo haale qur'ana iqra bismi rabbika allazi khalaqa gandal tagore ko wone tagore nde no puɗi puɗirta no asaman toɓirta no ndema remirte no nayi gaynirte ɗum wiyete ilmul aqli ko gande ɗe ganduɗa jowiti ko e haqqille kono noon iqra o haɗani ɗon ko ɗon ɗum ɗon iqra gadano o jofoto iqra bismi rabbika allazi khalaqa ilmul khalqi gandal ko wone nder tagore nde mbayla ko hen jeeya cañgol ko hen jeeya labboyagal ko hen jeeya cubbalagal ko hen jeeya
ngaynaka ko hen jeeya igra goɗɗo arti igra wa rabbukal akramu janngu gandal gongal ene woodi joome woni tedduɗo allazi allama bil qalami gandinirɗo kuɗol ɗum wiyete ilmu naqli gandal ngal ganduɗa koko eggate koko windate koko serndi gande ɗe ɗiɗi gandal gadanal ngal koko loowa e hakkillaji ɓikkon adama ba maɓɓe jippodi hen immorade dow asaman ɓiɓɓe adama fof poti hen gandal ɗiɗaɓal ngal ilmu naglin komo Allah suɓi hokki tan heɓata sana e jungo annabaɓe ala to heɓoto ɗum woni o wi jinnaɗo o allama gandal ko ɗiɗi ilmu aglin wa ilmu naglin jinnaɗo o wimo adama o wi ko firti adama jinnaɗo o wi ko firti adama o wi adamaji ko ɗiɗi adamu alamil arwahi ene woodi adamu alamil ashbahi ene woodi adamu mo ganduɗa ko adama terɗe ene woodi woni baba adama adama mo ganduɗa ko adama pittali ene woodi woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wimo lasma o wi ko firti lasma o wi inde ko ɗiɗi inde ismul makhluqi ene woodi ismul khaliqi ene woodi inde tagore nde ene woodi inde Allah ne woodi inde tagore nde ɗum ɗo wiyete ko nangue ɗum ɗo wiyete ko lewru ɗum ɗo wiyete ko hoodere ɗum ɗo wiyete ko hayre ɗum ɗo wiyete ko maayo ala fof ko Allah acci ko andinani baba adama ko adi ɗum ɗon mi diwi dalil alamul arwahi wa adamul arwahi wa adamul ashbahi adamul ashbahi dalil mun holto woni nder musnadil imami ahmad ibn hanbal musnadil imami ahmad ibn hanbal annabi sallallahu alayhi wa sallam namnama mata wajabat laka nubuwatu an kam holde gonɗa annabi annabagal ma hoto fuɗɗi o wi kuntu nabiyan wa inna adama lamunjadilun fi dinatihi min mi woni annabi gila baba adama ne loofal firti ko min adimo ruhan kanko adi kam terɗe ɗum woni dalil masala ɗiɗaɓijo o masala gadano o en kaali ko igra uji ɗiɗi ɗin woni dalil muɗum masala ɗiɗaɓijo en kaali dalil muɗum masala tataɓijo mo gonɗene muɗum o nde o namnimo asma hoko woni asma lasma kullaha o wi inde ko ɗiɗi ismu makhluqin wa ismu khaliqin ismu makhluqin ko inde tagore nde kala ko Allah tagno o andini baba adama honono ibnu abbas wiiri e nder hadis celluɗo ni allamahu kulla shay'in hatta alfusayata walfasiyata ala fof ko acci no andinirimo ɗum ɗon ni noon o andinirimo inde Allah kadi subhanahu wa ta'ala jinnaɗo o wimo hoko woni inde Allah o wi inde Allah ko capanɗe jeenayi e jeenayi fof ɓuri mawnude ko Allahu kañum wiyete ismu ta'alluqin inde keddiɗe ɗe fof mbiyete ko ismu takhalluqin sana tan inde Allahu ko ismu ta'alluqin ɗum hoko firata sa wi arrahmanu Allah ko jurmotoɗo firti ko enenne yen tinno jurmoɗen ñentinen Allah sa wi Allah ko al jawadu ko dokko firti ko enenne yen jurmodir dokkodiret sa wi Allah ko ladifu Allah ko newiɗo firti ko enenne yon newo kono sa wi Allahu en mbawa wonde Allahu de en jowitto e Allah ɗum woni ismullahi ari ko littaalluqi inde keddiɗe ɗe fof gari ko littakhalluqi o wi jinnaɗo o inde ko inde ɗiɗi ismu makhluqin wa ismu khaliqin ismu khaliqin fof ɓuri mawnude ko ismullahi l azim l azam ismullahi l azim l azam o wi fuɗɗorto ko miftahul ɓudbaniyati jinnaɗo o wimo hoko woni miftahul ɓudbaniyati o wi mbirda jamma fof qul huwa allahu ahadun suratul ikhlasi laabi ujunere temedere sappo e go'o ha hiɓɓa hitande ɗum wiyete miftahul ɓudbaniyati lasarariyankoɓe ene gandi tijjaniyankoɓe ene gandi ɗum wiyete miftahul ɓudbaniyati fi tariqati tijjaniyati mbirda jamma fof qul huwa allahu laabi ujunere e temedere e sappo e go'o ɓudbaniya ko martaba ɓurɗo mawnude e martabaji waliyagal waliyagal fof to haɗata ɗo ɗum wiyete ɓudbaniya miftahu muɗum coktirgal muɗum ko mbirda qul huwa allahu jamma fof laabi ujunere e temedere e sappo e go'o ha hiɓɓa hitande ko damuɗe jeeɗiɗi goni hen sa timmini on ɗon adadu duuɓi tati ndewoji hen ɗi mbirda jamma fof qul huwa allahu laabi ujunnaje tati
e temet tati e capantati e tati so ɗin duuɓi tati kiɓɓi mbirda qul huwallahu duuɓi joyi jamma fof laabi ujunnaji joyi e temedde joyi e capanɗe joyi e joyi so ɗin duuɓi joyi kiɓɓi mbirda qul huwallahu duuɓi jeeɗiɗi jamma fof laabi ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi so ɗin duuɓi jeeɗiɗi kiɓɓi mbirda qul huwallahu laabi ujunnaji jeenayyi e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi duuɓi jeenayyi so ɗin ɗon jeenayyi kiɓɓi mbirda qul huwallahu jamma fof laabi ujunnaji sappo e go'o e temedere sappo e go'o duuɓi laabi ujunnaji sappo e go'o e temedere sappo e go'o duuɓi sappo e go'o fo so rindi hawra duuɓi capanɗe tati e jeegom sa tacci nde ɗo yolde puɗɗoɗa wonde ɓuɗbu sa tacci nde ɗo yolde a rewri dani Allah taw ko Allah ɓolo wone ɓernde ma nde kalata qul huwallahu o wona aɗa yiilo aduna ko Allah ɓolo jiilotoɗa puɗɗoɗa yettade martaba battowo jeeɗiɗi o on martaba jeeɗiɗaɓo ko wirdete toon ko ɗum haaletake ɗum wiyete ismullahi l azim l azam ɗum woni ko haali nder rimahu o wi albabu raqam kaza fi taalimihim anna allaha manna alayya bimarifati ismihi l azim l azami tahaddusan bi nicmatillahi ay nde ɗo yolde ay oɗo wirdu mi rewe makko ha Allah andini kam ko wiyete ismullahi l azim l azam omo haali ɗum e nder rimahu Allah andinimo ko wiyete ismullahi l azim l azam ismullahi l azim l azam o woni a yettima martaba hankadinnam kala ko mbiɗa kun ko faya kunu kala ko kucitɗa e muɗum mbiɗa yo won wonat kono noon koma ligge e warñede sakkode ma tampere sappode duuɓi capantati e jeegom aɗa wirda qul huwallahu an eto tan wadde laabi ujunere jamma fo ƴeewa ala ko haali wadde hitande arwaniri nde ujunere temedere sappo e go'o duuɓi tati ndewa hen ujunnaje tati e temed tati e sappo e capantati e tati duuɓi joyi ndewa hen ujunnaje joyi e temedde joyi capanɗe joyi e joyi duuɓi jeeɗiɗi ndewa hen ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi duuɓi jeenayyi ndewa hen ujunnaje jeenayyi e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi duuɓi sappo e go'o ndewa hen ujunnaje sappo e go'o e temedere sappo e go'o firti an fof ka innugol Allah sa waɗi ɗum ɗo ha gayni woni hankadi nam natoya qudbaniyatu on qudbaniyatu woni mo Cheikh Umar al-Fouti jogino radiyallahu ta'ala anhu ɗum woni jimol ɗiɗaɓol ko wi waqaduhu littalimi awwala amrihi ɓe nannimo ɓe nangimo ɓe mbiya ɓe gandinamo allama adama lasma ñande hen fa allamahum min qabli an yataallama o andiniɓe gila o andani ñande hen o andiniɓe koɓe ganda seydi taal makko enen faaro meɗen ko Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu waso meɗen ko Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu pitortoɗen becce meɗen e funnage e hirnage ko Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu joni immimi to daw aliyankoɓe to Cheikh Ba wi kam Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu ghurratun fi jabiri sufiyati ko buulol e tinde sufiyankoɓe ha darga daro kala ko wiyano sufiyankoɓe ko tumano o itti wiyama sufiyankoɓe ngala himme o itti wiyama sufiyankoɓe ene jaada e lamɓe o itti wiyama sufiyankoɓe ko yimɓe aduna o itti wiyama sufiyankoɓe ko yiilotoɓe aduna o itti seydi taal makko nden noon ɗum ɗo woni jimi ɗiɗi gadan ɗiɗi haala ene tiiɗi ha no feewi kono noon mi barkintoma ceerno madane wallahi mi yettima seydi taal kala no mbaɗa a tawru bamma sa deeƴi a tawru bamma sa yankinima a tawru bamma sa andi a tawru bamma sa moƴƴi a tamri bamma لم ينشر العلم بين الشام واليمن شيخ كجدك ألفا هاشم المدني وما سمعنا بوجه قبل غرته أضاع ما بين إفريقيا إلى عدن وليس بين جموع الناس يشبهه إلا ابنه واحد الدنيا أبو المنن مدان من دانت الدنيا لحكمته وآية الفرق بين الحق والفتن المنتدى عنصرا والمرتدى خلقا والمرتجى بأسه في شدة الوهن تأوي إليه خصال الخير أجمعها مع الغريب إلى الأحباب والودن وما له شريك في محاسنه ولن يكون بلا شك لدى الفدن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.